Mauritani no gurden ni fewani so tawi ko kala mi ko welani tawon ko bada ton ko mojjani JFRouwoye to suudi do waddani so tawi ko potal no brem lekke ciatal biddo gendine hani hala cadele gendi dum ko fadde fonde wonde ndemi fotani fadde sah modde gendi ndi woni koy bande min jidi ko wonde so min kali on potani min hadde won cikka hamin kitti ko berde amen tan metti artibe be balejo hen podejo hen kambe fo ko be gotum nde wonno ko wuybe fuuybe ko min kali fo sikkate ko bolle puyde jagge suude min natti wawde munje min jidi ko hunje yurnade mo woytata ko mette mayata koy lepte mo huli halde gonga wato mayde wurata koy fayte bibbe gendam ko mine mon gondi hande gene mom tidi gondi hande me gembo me eto me endo le dammi nanto kalko jimi hen mi janto Mauritani garen denten benden mijo denden pirten belen dirten kalko welani en dirten Mauritani ko ma koyno dande choyno da mubboda jokkoda ne ngura Mauritani goga haletake fenaande nyawetake nyawbe jabretake sukabe jangitake Mauritani dendi di gilay dubi ala foko yubbi kala de pinda berde ma koko hubbi Mauritani dendi di so wiya mane wasi ko adina bebe jasi diddi didje kaji sinim hay doyam way kono didi judam Mauritani ala foko ngakki kono bibbe genti ngala hay ko jakki gurdam ne satti Mauritani dendi di ne fayi kono dogno bebe so gartirama kala to payi ko wibe gartina bari dum taki leydi ala to bari Mauritani bibbe genti kabi be hen peri payi to batti be jehi lutti be pondi maite tajude maje kade Mauritani foron obe jagata be gaccata himbe ni be be attachata bele dum ne natata Mauritani holi be ono be be miskinabe kobe hobbe walla kobe yimbe wobbe kobe sobe yobe jagge Mauritani ko don jimi enquête biddo ride baba jagge pette ko be ko gonga yewa ton wala ko pitali gitta ton Mauritani gitam cimcim ko jihitande bujnere temete jeenay capande jeetati e jeenay jarani asko hay sukabe bene tesko Mauritani so ciftugol horejo yonti ko dibe mbade becce be kala kecce so yawtibe bara himbe mette kala kalo lepte Mauritani fulbe funtatebe ben fuybe jokkondirbe fuybe seddobe fulbe Mauritani bure futade kala jengol laafiɗi toppitaka holko addi miijo kolade de ne jaye Mauritani party justice hol nafoore police gendi dini heewi iblis holko sendi tibay tinnis Mauritani be konki be jonki kono be donki don jimi fenaande jogo wanki bibbe gendam ko mino mon gondi hande gena moftiɗi gondi laabi gonga e potal winditano koye kayitaji kono hande watti windede koye balli wimbire ɗiɓe meje pittali ɓen salatoɓe fenaande JFRouwoye gorko mo taganaɓe on calminama